Hikka noon en njoofnat so wonde yamiroore Allah. Ngam timminde jilli aadiyankaagal e hoolaare hakkunde Anndu Sa Anndi Anndin e heɗiyankooɓe mum, min kebla nde ɗo yeewtere ɓeyduɗon faamde ni. Pulaar noon wi bayngal kay jonnde, taade woodi bayngal kay jonnde, eɗen keɓi ummaade ɗo e balɗe, rutaade ɗo Burkina Faso hakke lebbi 9. Lebbi 9 ɓoranteeji ɗi kewata fooftere ɗoyngol haalaaka. Lebbi 9 tawa kadi ne nguuraten ko nanalla e miijooji, yewtata en ko yeere. E ngal ɗo ɗanngal noon, banndiraaɓe, eɗen njooɓo katantaagal e anniya. Nde tawnoo mboni innitoroodi mum, ma o wona katante, nde o wona jontaaɗo, te annduɓe ceetiimo mbo wona katante, wonta waɗde ko foti. E sahaa mbo kawruɗen, eɗen njiɗi heewde ñalaaɗe, tawa ñalawmaaji ɗi fof ko moƴƴi. Ɗum ɗon noon ko daliilu namni. On daliilu, banndiraaɓe, ko kañum tigi ƴamoyten. Haa dañee kay walla ronkee, na hasii kam ndaartoyee. Ngati ne waɗɗii mbo kala, salaade jaasde e sahaa mbo hawri, tawde kay woni ko goonga ka Haalpulaar, ko ɗum innitortoɗaa. So jaasira waɗii noon, banndiraaɓe, ma taw ko hannde. Kono hanki kam, alaa fof biyoowo mbiimi jamnooɗo jaasde. Na laaɓi en noon kosam ina remi tal kala ko ɓalli jeyaaka heen. Te pulaagu pulaar fulfulde ko kosam mbiraɗam. Eɗen nganndi so tawi woni en ƴeewi leydi ndi, en ƴeewi kadi ne e nder dongre Afrik kala ustanooɓe conndi ko enen. So en ƴeewi nder dongre Afrik, meetalol diine fiilotonoo ɗum ko enen. So en ƴeewi haa hannde nder dongre Afrik, feccannooɓe keeri ɓe ko enen. Hanki e hecci hanki noon, tew kosam e nebam ko pullo tan jeyi. Mbo dutal hoofni fof ko mbiimi, sabu on noon sahaa ko kañum tan pullo fotnoo ngannduɗaa hoofneede, kañum joginoo ko ina hoofnore. Jooni noon ko goonga yaaji, leƴƴi fof keƴi heen, nde tawnoo leyɗeele njulyultondiri, kuɓeeje ndariima, ngooroondi ngonndi les, pokkundi ɓale yejjitaama. Yanti heen kadi ne ñenngaaɓe, wostaaɓe, ɓee ɗoo hoomtaaɓe, ɗaaynaaɓe, fooynuɓe ko ngonnoo, ngabbiti e olel alaa ɗo jeyaa. Yanti heen haa hannde banndiraaɓe yedditiiɓe ko ngonnoo, ngabbe aadaaji jiggaaɗi, ɓe fof ndenti hannde o ngoni waalaare, ñenngingal leñol men. So leñol wiyaama noon, ko yimɓe mum kaala, te annduɓe ne ceeti, so wonaano ngenndiyankooɓe leydi ɓurata leydi banndum. Hannde o kay so wiyaama Makkatal Mukarrama, ko kañum ɓuri Makka jama, ko Rasulu jibinede toon. So woodi Medinatul Munawwara, ɓuri Madina Gunaas Pikin mo Senegal, ko wonde Muhammed, ɓurnaaɗo Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, leli ko Medinatul Munawwara. Yonta fof noon garnooɗo banndiraaɓe leñol meɗen Pulaar, dañiino kadi ne ngenndiyankooɓe ɓe ngannduɗaa, heen gooto fof rokki haaliyankooɓe ko ene njeewtira, salinooma kadi ne jaasde e sahaa mbo hawrunoo. Pulaar noon wii, so wonaano ñeeñɓe aduna o tekmat, kono noon woɗɓe kadi ne mbii, so wonaano rimɓe ñeeñɓe ɓe ndeƴƴat, sabu ma golle mbaɗee nde haala haalee, golle ngaɗoo haala, haala wattindoo haalee. Ɓee ɗoo ngenndiyankooɓe ɓe limti limtintaako, sabu ko ɓe limti limtinɓe, ɗum noon kamɓe kala ɓe innottaako. Kono so tawii en nokkii heen tan seeɗa, banndiraaɓe paama tigi tigi wonaa ngenndiyankooɓe ndonkuɗen hanki e hecci hanki, so wonaa taw ko hannde kay majji. Eɗen laaɓaa kadi ni wayɓe tefannooɓe haa hannde labale ñiibi ɓe, wayɓe tafannooɓe labale ñiibi ɓe ine keddi, heddii kay ma taw ronki yiiteede ko semooɓe. So ƴeewaama hanki e hecci hanki ɗo cuuɗi men, Abdoul Bocar Alal Dundu Segele, Penda Malaaɗo Tumi Ibrahim, heddii ko ñalawma e jiiro ko piggal jamɗe ñaami, salinoo ko njiimaadi. Marsiley Bela Racine, Sampaade Farmballa, e Aliou Pelo, Sammutel Malaaɗo ko ñalawma e njanngu pete. Ɓee ɗoo kala banndiraaɓe, holko wannooɓe keddii? Ko salaade jaasde e tiinnaade e sahaa mo kawrunoo. Cheikh Omarul Fouti Gedi Halwaari ko ñalawma e degembere. Hawrunoo ko ñande 12 lewru février e hitaande 1864. Ɗo ñallunoo ka ko Cheikh Omar fof, o wiya ko Cheikh Omar al Fouti Gedi Halwaari. O waasa wiide tan ko ɓii Sokhna Adama Aysa walla ko Saydou Ancuman, ɓii Saydou Ancuman. Mbele ɗo ñalli fof o golloo ɗoon golle tiiɗe ñalawma janngo, so mbiyo mbini ñalli ɗoon teddini, teddiniri e sabu makko. Tijaan Alfa Amadou, oɗon nganndi ko ñalawma e Bandiagara, kañum ne woodi ko gollinoo ɗum ko tiiɗi no feewi. Alfa Oumar Ceerno Bayla, Tafsiru Amadou Hammat Wan, heddi ko ñalawma e Mani Mani. Wonata ngannduɗaa hoore ma noon ko ho banndu men banndiraaɓe, so wonaa jaɓoowo nafde. Ɓee ɗoo ɓe kaalɗen fof ko jaɓnooɓe nafde. Alfa Idrissa heddiima ñalawma e Jenne. Oɗon nganndi Umarel Sawdonde Mamoudou Yettum Jam Jeeri Afo Wele, walla mbiyen Umarowel Sawdonde Liige Heedelde Boɗo Almakama Hubba, ko ñalawma e Dogo Silla. Ɓee ɗoo noon ko ngenndiyankooɓe haa hannde, rokkunooɓe leñol ngol fodde mumen. Sam Mamoudou Diala ko ñalawma e Maayel. Ceerno Mamoudou Ceerno Khayyar ko ñalawma e Segu. Amadou Lamine Julde ko ñalawma e Maykunti. Amadou Hamal Laari heddi ko ñalawma e Turum Gumme. Holko waɗi ɓee ɗoo fof ina limtee, ɓee ɗoo kala ina kaalee? Ko golle e balle nde tawnoo fof ina momtoo haa heddi golle. Burol Samba haa ko heddi ko ñalawma e Kanjaari. Ko waɗi ko mo wirnoo tawi o wiino Cheikh Oumar o jaɓataa rewde e laawol Islam. So wonaa kay tawde woni wiya pelluɗi jiyaadi wiyata ko aljanna, tawa Cheikh Oumar ina holla mbo aljanna makko, haw yira gite makko tawa maayaani. Ñande alaa ko heddi so wonaa ñalawma makko battindiiɗo e aduna. Cheikh Oumar al Fouti jeeɗi halwaari e woodi ɗo neli mo. O yehi haa toon o tawi ngannduɗaa rewɓe Urullayn en ina nguppa, weendu ndu kosam ɗam, e wona wayno ndiyam ɗam ko kosam danajam, ceene ɗe ko daneeje, rewɓe ɓe jooɗgol mumen, o yiyaani ɗum e nder aduna fof, to meenno yaade. Ɗum jaggi mbo kaawis, kanko Bootol Samba Haago, hawo naamnii ɓe. O wi, "Min de alaa fof ɗo mi yahaani so wonaa laakara. Kono noon mi meeɗaa yiide jiyaaɓe Allah waaɓe ni." Kamɓe ɓeen ɗoon rewɓe, ɓe nootii mbo, ɓe mbii, "Minen de, minen wonɓe ɗo fof ko min rewɓe Urullayn en, amin nguppa. Waɗi emin njooɗi hannde amin nguppa, minen kala amin mbeltii ko amin tomboo joom galle amen. Ene wiyee Bootol Samba Haago ɗo ummoo e to adunaaru to." Nde o nani ɗum, o riiwri noon e ndimaangu makko, kanko Bootol Samba Haago. O waɗi haalanoyde Cheikh Oumar, wonande ko ɓe ngaadondirnoo ko timmi. Ndeen o ari haa e ñalawma e Kanjaari, o heddi, nde tawnoo tawi konu Allah ngu ne haɓee, o wi o yaata o haalano Cheikh Oumar, o tawi konu Allah ngu ina jaggondira. O naati nganndaa e wolde nde o heddi. Ama Sampolil ko ñalawma e Liwaadu Ñooro, hakkunde makko e Bakar Wul Siwodu Ali. O heddi nganndaa hoore ma ko ñande hare leyyo. O wondunoo tan ko Yero Jeynaba, o wondunoo ko Jaaje Bammbaaɗo, o wondunoo ko Billal, joom suudu makko, o wondunoo ko ndimaagu makko ni e Mbooluyere Duule Liige Sampaate Ngatam ngal. Nde ɓe pellondiri hakke balɗe tati kadi ne conni ndi gasi e salaade jahde o salii dogde, sabu teddinde leñol ngol. O wi Yero Jeynaba ar minel ma, ngaddanoyaa mi conndi. Yero Jeynaba wi mo mi yahataa, sabu nde welnoo nde ko enen kadi a welatnoo. Ñalawma hannde o noon tawde woni ko bonoore, kala tawɗo a tawɗo aɗa leli aan Ama Sampolil dañde waali, ma taw min Yero Jeynaba mbeɗa woni ciiri newal. O wi Jaaje Bammbaaɗo, Jaaje wi mbo gasataa. Hannde o ñalawma ko bonoore nde weli nde ko enen kala weldani, ɗum noon so metti hannde ko enen kala ndenɗat. Ñande heen ete ngannduɗaa o heddi mbiɗen to Liwaadu Ñooro, hakkunde makko e Bakar Wul Siwodu Ali, oɗo ne o carinooɗo jaasde sahaa mo hawri. E ngenndiyankooɓe ina keewi limtotaako, sabu ƴeewi ko wayno Muntaga Cheikh Oumar ko ñalawma e Ñooro Manngo. Ko wayno Makki Cheikh Oumar ko ñalawma e Lambeedu. Ko wayno Ajibu Cheikh Oumar ko ñalawma e Dingiray. Ko wayno Nuuru Cheikh Oumar ko ñalawma e Kore. Basiru Cheikh Oumar ko ñalawma e Kuñakaari. Banndiraaɓe, holko waɗi ɓee ɗoo ne njimee? Holko waɗi eɓe ciftore? Holko waɗi haala maɓɓe ne haalee? Wonnooɓe golle. Alfa Ibrahima ko ɓii Alfa Oumar Ceerno Bayla Tafsiru Amadou Hammat to Kanel. Heddi ko ñalawma e Batam, so a yii ne siftore haa hannde ko golle. Buubu Arɗo Galo mbo nana toon ko ñalawma e Neene. Mamoudou Mbuldi ko ñalawma e Winnde Koole ko toon heddi. Sila makko Arɗo enen mbiyata Yero Mama, enen Fuutankooɓe ɓe ko ñalawma e Kekewi. Ham Boɗeejo Bamum Gelaajo ko ñalawma e Gundaga. Gelaajo Ham Boɗeejo heddi ko ñalawma e Kunaari. Alaa ko haali noon ko wayno Ciwali Samba Yero Takko en. Ko wayno Yero Gaale, Yero Belel Galo Meelu en. Ko wayno Camal Sama Guma Ali Hammat, ko ñande to Njowdun. Ɗon ɗon wiyatnoo mbo fali woli fof. Lolo, haa hannde looƴo kette ƴiiƴam. Kanko wiyatnoo mbiɗen, mbo fali woli fof looƴo kette ƴiiƴam. Ko wayno Tombe Juumo, Gommaare Teŋel to Gidaali. Ɓee ɗoo kala banndiraaɓe ko heddinooɓe, kono noon ko gollinooɓe golle tiiɗɗe ne siimte. Istifa seeɗa oɗo tan, Tombe Juumo haa paamon. O meeɗi jooɗaade haa nder jamma, o ronki ɗaanaade, o hafti, o jooɗii, tawi won ko Allah holli mo. O noddi ngannduɗaa ko salminooɓe ko kala, o wi kañum en kala yo njeynan mbo so weeti. Colli weldooɓe ɗi ne ndilli, ɓe coori wuro ngo, ɓe pindini, ɓe juwa en, ɓe fof taari mbo. O wi jamma oɗo de won ko Allah holli mi, wi ngannduɗaa mboddi ɓaleeri kurum ina rondi dotetal jeyngol. Ndi ɗo mboddi ina ummi hirnaange, ani fay funnaange. O wi ina laaɓi mi noon, ndi ɗo mboddi so ndi yiyaama ñalawma janngo, doole lawkooɓe tato ngasi. Pullo konannooɗo haa hannde nayi janini watta e nayi muɗum, leloo waala ɗaanaade. Pullo piiletenooɗo nana arɗo, dageeɓe taaroo ɗum ine haalda peɗeeli. Ɓee ɗoo kala ne wayno laamu mumen gasi. Woytoorooɗo ɓii juwa nananooɗo almaami tiima e deftere Allah, ine ñaawa sariya Allah. On ne kayne doole mum gasi. Ɓe mbiya min njiɗi pistanaa min. O wi worɓe e raneeɓe ɓe ngara, cukuli ɗi ko cooyi. Ɓe naatirta e leydi ndi ko yimɓe fof ko gooto. Kay on ɗon sahaa, laawol laana njoorndi maanaa raay o darna, laana njoorndi ka dogi. So on nanii jolfuɓe ene mbiya sahaar, oɗon nganndi ko laana njoorndi so no yaha duppittunoo ko cuurki. Ko ɗum ɗo wonnoo mboodi ɓaleeri ndi wiinoo nde dañatal jeyngol. Oɗon paami kadi nde tuubakooɓe ngari haa naati cuuɗi men, ko yaltunoo heen. Ko ɗum ɗon addannoo ɓiɓɓe Juwa en ɓe kala, ko wayno Ama Sampoli, Alhaji Ali Malik en, ferde njahe pelloye jeyaaɗi. Ko wayno Sama Joom Aliou Dianga Sule Buubu Gaysir Dewal Sawalaamu to Nguurigi Koliyaaɓe en. E waaɓe noon ko wayno Kibaali Samba Yero Takko en. Ko ɗum addannoo ɓee ɗoo fof yiyaade nganndaa felloori jeyaaɗi mbi tawde woni leydi ndi jiimaama, kañum en njiimetaake. E ɓiɓɓe sohnaaɓe haa hannde leydi Senegaal, ɓe nganndaa ko wiyooɓe mbini ngenndiyankooɓe gollinooɓe golle tiiɗɗe. Ko wayno Cheikh Souleymane Baal, Souleymane Maymouna Yumma Dieng Lamine, Birane Abdallah Samba Eli Bana, Birom Mbulu Mbaal Wadde Gallat. Walla mbiyen Souleymane Racine Samb Buhari, Ibrahima Ñoxor, Ibrahima Moussa Souleymane Rourou Bokh Tabou Amir. Oɗo gollinooɗo golle tiiɗɗe, oɗon nganndi kanko Cheikh Souleymane Baal, o heddi ko ñalawma e fori. Ɗum woni sera Jeeriyel Tummbere, sera Ɓokki Samba Gela Jeeji, woni ko bannge rewo Jowol. Hawruno kay hitaande 1775. Ko wayno Almaami Abdoul Qadiri, Abdoul Hamadi Alaji Lamin Mat, walla mbiyen Abdoul Qadiri Kudi Buubu Racine Hamme Julɗo Kan. Ko ñalawma e Nguurigi Samba Joom Aliou, Jaaga Sule Buubu Gaysiri, Dewal Sawa Laamu Yero Jogo Kudi Teŋel. Baydi Kacce Paamen, Laamtooro Sidiki, ko ñalawma e Gasɗo, walla mbiyen Bimre Wuro Njaag Buubu. Ñande heen de kanko on nani awluɓe Gedenaaɓe so tawi woni nguƴƴi paali mbiya Laamtooro fellaama sali, Laamtooro soppaama sali, ɗum ko ñande heen wonɗo. Mbiya alaa ko heddi so wonaa o itti ñawndore ɗe mo jaɓi maayde. O noddi ngannduɗaa ko gawlo makko, o wi Farba, o wi naam, o wi ceeɗuɗaa. Ceeɗuɗaa so yehi haa ñalawma janngo kaalanaa Decce Kuula. Ko ɓeeɗo ɗacci aduna. O wi ɓe paama mi jaɓi maayde kono mi namaani gacce mamankooɓe. Ɓee ɗoo rimɓe noon ɓe limtuɗen fof ɓiɓɓe rimɓe. Heen gooto fof ko piggal jamɗe ñaami. Heddii kono yolto hujjaaji leñol, yo ɓe mbi leñol Haalpulaar en. Mbo kala e maɓɓe kadi ne, yeeyiino fittaandu mum ngam teddungal mbimi, mbele goonga o, so tawi woni janngo ine yalta, so goonga ine haale, ngenndiyankooɓe ne kaale, heen gooto fof heɓa heen geɗal muɗum, heen gooto fof wonana men yeru, wonana tiitara yontaaji goɗɗi, yontaaji garoɗi. o noon wonnoo ko miin, piimi e mbiimi. Sahaa heɓortonoo ko lowannde, hannde o aduna nde tawnoo yaha tan ne yiiloo itti ɗum. Hannde o yonti ko dañal e ganndal. So tawii a dañii, heɓi geɗe ɗiɗi ɗe fof. So a ronkii, eto kam fanɗinde heen geɗel. So ronkii ɗum hannde, so tawii wonii a alaa, a wonaa galo, a janngaani, ka cooyɗo. Ko o sifa, banndiraaɓe, addanta en yaltude ndaartoyde ganndal. Mbele Allah e wonde moƴƴo, eɗen mbaasa wonde tumarankooɓe aduna o. Aadi bilaaɗi noon, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi hakkunde Anndu so anndi anndin e heɗiyankooɓe mum. Yeewtere nde so Laamɗo jaɓii ne jokka. Te eɗen njooɗtii ngol ɗo laawol ma pergite ɗe usto. En keblii jeewte jonɗe, en pawii ɗum e junngo gardiiɗo programme radio o. Wonaa Daniel lomtinta hay gooto, ko kañum e hoore muɗum toppitto. Mbele hay heen yeewtere wootere ne waasa selde, walla waasa ɓennineede nde foti ɓennineede nde, walla no foti ɓenninireede. En keblii jeewte keewɗe, min cifoo heen tan jeewte, wonaa kanje fof. Yeewtere nde kebliɗen e Ceerno Amadou Defa Talla, taw toɗɗii ko nguurndam Ceerno Hammet Baaba Talla. Jeewte ɗe ngannduɗaa en keblitii ɗum e ko wayno Alhaji Samba Diop, mawɗo naalankooɓe, e wondude e mawɗo meɗen Amadou Sarr mbo Radio Mauritanie. Enen kala kufliɗen haalirde nde, ko jeewte timmuɗe ɗe potɗon heɗaade so Laamɗo jaɓii. En mbaddii kadi ne jeewte e Ceerno Seydou Nourou El Hadj Mouhamadou Lamine Ba to cuuɗi men Paate Galo. Jeewte timmuɗe baɗɗe maanaa no feewi, no feewi, no feewi, ɗe ngannduɗaa so on kettiima so Laamɗo jaɓii ma hawra noon. Jeewte hakkunde meɗen e mawɗo men Mamadou Anne e Alhaji Djibril Mbakke ko faati e njeeygu kosam. En mbaddii kadi ne jeewte e mo ngannduɗaa ko Ceerno Hadraame Mamadou lollirɗo Ceerno Mamoudou Dia. Mbo ngannduɗon ko ceertanaaɗo ganndal, kañum ne so Laamɗo jaɓii mon mbaaw hettaade jeewte muɗum no haanirta ni. En keɓii kadi ne ruttaade e kiiɓal Afrique du Sud, apartheid, sen kaali tuubankoore, fodde jeewte nayi ɗe ngannduɗaa ko timmuɗe no feewi. Wonaa ɗum ɗoon tan noon keblanɗen banndiraaɓe ɓe, ene woodi kadi ne jeewte. Yeewtere toɗɗiinde nguurndam mo ngannduɗaa ko Hamidou Samba Goggo, jeyaaɗo cuuɗi men to Joomandu. En njeewtidiino e makko ko faati e sifaa maayo. Ɗum ɗoon fof men ngartoy heen. So tawii Laamɗo jaɓii, en njehii kadi ne haa to caggal leydi no mbannoɗen. Min keblitoo ne so jeewte ɗe ngannduɗaa eɗen nelda ɗo e sahaa fof. Min mbaawi wiide on tan wonde oɗon mbaawi jokkude, oɗon mbinndana nde njirtinoɗon. Kala nde ɓatakeeji mooɗon ngari haa ɗo, ma min nelde ɗum. Min keɓa so Laamɗo jaɓii, min mbaɗa heen refodde. Min kalfini on yeewtere nde, yeewtere ko yeewtere mon. Ngati oɗon nganndi caggal alaa ko sali. E hitaande ɓennunde nde, nde ngonɗen caggal leydi, nde yeewtere nde dañi pergitte. Eɗen cetti worɓe timmuɓe e rewɓe ɓe ngannduɗaa ko sagataaɓe, dariiɓe heen e darnde tiinde kala sahaa ne cañjo ngara haa ɗo. Ko wayno sehil men giɗo yeeso e caggal Malam Elimane Diallo, jeyaaɗo cuuɗi men Golleere. Ko wayno bani men debbo sagata biyeteeɗo Hawa Bocar Elimane Ly, e jeyaaɗo haa hannde Salde. Ɓeɗo kala ko darinooɓe darnde tiinde tiininooɓe heen. O sahaa noon en mbaawi wiide Malam Elimane Diallo o teelat nde tawnoo Hawa Bocar Elimane Ly oɗo sahaa woni ko to Canada, ene waɗa mo thèse muɗum doctorat no paamirton, deftere joofnirde jaŋde. Ko ɗum ɗoon saabi alaa e sago onon kala mballondiron e kala sahaa so tawi woni waɗi pergitte seeɗa, e won ko waɗi ne geɗe ɗe tawa gooto e mum fof ne waɗa heen fodde mum, sabu yeewtere Anndu so anndi anndin wonaa yeewtere Tijaan an, ko yeewtere radio ɗe Tijaan halfina, kono noon ko yeewtere nde ngannduɗaa heerori ɗum ko Haalpulaar en. Ko adii noon banndiraaɓe, ko eɗen mbaynondire, eɗen njaafnoo banndiraaɓe men, eɗen njaafnoo kadi ne sehilaaɓe, eɗen njaafnoo ɓe hilifaaɓe, ko wayno hilifaaɓe diine timmuɓe, ɓe ponnoɗen kadi ne yettaade, njuuroyoɗen ɗumen e tuma mo ngonɗen o ɗo, tawa en dañcoraani sabu golle. Ɗiɗo lebbi tati ɗi ngonɗen ɗo, en mbiyano ko yen njah poftoɗen, alaa. Lebbi tati ɗi no paamirton, eɗen poti winndude deftere joofnirde jaŋde. Nden ɗon deftere ko kañum nawi, nganndaa kala ko ponnoɗen heeroraade e temps no paamirton sen kaali tuubankoore mudda, haa mbaawen yiidude e banndiraaɓe. Banndiraaɓe heewɓe oɗo sahaa tawata ngannduɗaa hoore maa ne jogini en wonde en njettaaki ɗumen. Tawa ko hilifaaɓe, tawa kadi ne ko banndiraaɓe, tawa ko sehilaaɓe. Onon kala ɗon e ɓerɗe amen, miijooji amen ceeraani e mon hay sahaa gooto. Kono noon paamon tan ko ine faaɗi. So Allah yamirii waɗii ko enen kala ko njiɗɗen. So Allah nawii men e dow jam, artirii en, en ngartii laawol gootol hanti en ngasni. On ɗon sahaa so Laamɗo jaɓii, so yamiroore wonii heen, yamiroore Joomiraaɗo, men mbaawa yettaade ɓee ɗoo banndiraaɓe kala. Oɗo sahaa ɓe njaggan en ngantu, wonaa en tinaani ɓe, wonaa en potaani rokkude ɓe fodde maɓɓe, alaa ko ine faaɗi tan sabu ngarnoɗen ko gollaade. Te golle ɗe ngannduɗaa winndude deftere joofnirde jaŋde e lebbi tati eɗen nganndi ko huunde nde ngannduɗaa ine satti no feewi. Ɗum ɗo noon min mbiya mon tan njagganon min ngantu, kono paamon wonaa waasde tinde on. Aadi bilaabi, salaade aadi, ɓuri firtude aadi. yeewtere jamma hannde o ina wayno kuuɓi, ɗum noon ko ɗo njewten so Laamɗo jaɓi. No jaggano en kaɓirɗe dowroɗe kala biyeteeɗo Ali Ba l'Américain. Kaɓirɗe kakindiiɗe ɗe ko bani men debbo Aissatou Sarr. Na falindino gaaci ɗi Alhaji Samba Siré Gise to cuuɗi men mairie. Njuɓɓudi golle ko Moussa Mbang e tawtoreede giɗo men Abou Salif Penda, lollirɗo Abou Ndiaye. To Dongo e Tulewole, Gama e Dundewole, Saare Bowte, wona Ali Malik Wasa Yalalɓe, mana Gamaaji. Na huufi haalirde nde, Seydi Mon Tijani Anne. Yo Allah rokku men walde jam. Wassalam.